dimanche, 22, troisième mois, 2003. C'est une cassette d'un grand hôte, un arabe de Dubaï. Dubaï. Abdullahi Ibrahim. General Moumini Ibrahim As-Somali. Owen Habibullahi Habibu Sheikh Jibril Moumini Arabe Dubaï. Inch'Allah. Habibullahi Habibu Sheikh Jibril Moumini. Kasidi ma min kodam no ga bangi bawdi ha bi da mamar kullu musa gal jambul di ali kullu fela e mbula jaguri e maguru jamgel jamdu biga kullu buru nyere tera am kas teddengal fungal lamba hokki kullu to wi'a hande haa boydi en bojji du te gono le kir walluji e fooli mawdi belde gure metul siad na ladde nim fullo mona ta barke meta yide wo fi wana ka dowo e kalisi ma kalisi arabe naati juude amen ero dum yo sabe allah ya sabe ma da jeegu jibilir mu'min husayn doro nde seakama lawɓe taton yero cikel yero birguel mallere amadou kamsa nokkuɗo kala la waɗi so kaake mbarmi so bugui jawti so janude kirɓi so ala gafe wooti e gande dimaɗe jollal dogani ɓotandu ndondo joni miɗen jewtina an e arabe ma o énergie miɗen tawa jengono e jengi bonali e oto nde ammadi oto ne ndungu ayi ɗo woni wuddu hakkude tumbutu e jenne mofti so pullo wonciɗo junggo muɗum go ñaaƴo anda ñaaƴi e jañul jeenayi amadou amadou boubou sayiɗo laaji moƴi ɗi kala bambara mawde nan paala mawde somin mbaali fuulobo maɗa haalde seeku jibilir mumin nanno kala ko jiiɗa e aduna ko allah hokki tagaɗo e kalifa noon allah halfinima teddengal e gaari e lemde minen lamɗo halfinimen komin kaali fo yimɓe nanan inchallah Abdoulaye général Moumine Ibrahima Somali As-Somali As-Somali kanko min koɗanta ɗiɗo gaci inchallah biye avion mo taƴi gilla dubali fa o naati ñalantama bekawo bawa ko kambari seeku jibilir mumini gilli ono mum voilà alhaji barewo sama Abdoulaye général Moumini Ibrahima As-Somali Habibullahi Habibu Cheikh Jibril Moumini Ousseyni Hamadi sa inda o tan heeƴi fullo ɗo keedanɗa fulaku hannden fo hakkude mi yalantama misira e waleeta fo fulɓe andi gawal heddi toon holno baalobo Bocary Hamadi Boubou worno keeñe ni o heedande fulɓe fo heeƴi seeku jibilir mumin wuseyni ɗo keedanɗa fulaku fo heeƴi koye doro ¶¶
Nam huto jogo wa sawro. Mbimi Samba Alpha Cheikh Djibril Mumin Husseini wana omo jogi kaalisi omo hokka en ko tan du woni hen koy wa hafizu alimi kullo ko nokko o wembata ko mata ala haali Somali Aladi param bi yahan Dubai ya Dubai Dubai what want la fer amo bir fodi Amiru Kurkanda Umar Barke Burema tampu no holandu gane andu filo mo anda yaabo yolo Amir Yalema basi fuwana suudu Allah yaali Muhammad Allah yaali Amir Ununa wadare jeeri atama dimadi ugama kayejina nunki amude jam am Amir Ja jamme kangi jaabo ali no jaaji Allah no jaaji ali no jaaji seyfu no jaaji seyfu wani am Amir Dayma Jam Amiru Dayma Jam Amir Jamweli Usmana jaaji Allah jaaji Bokari jaaji Burema jaaji Albaraka haange biñu albaraka nyaari Ila bahana kan barsa mbar mo ki haange biñu ko andu mo ki maama wiibi Amir Jamweli Jamme kebe jant mo na kebe jale Umar Barke Burema kany galu Umar Allah Umar Amadu Umaruna Yorbeene Yorbeene Kodi yaani Joni du e hali hala amirube sedda do suudu Amadou Yaya ha mani bo sori yaya daye yaya Allah yaya Aissata yaya Adama yaya jidde tan ko araba dum barke araba do ko amari he o bi baaju be yito nyende ko daye hakilde am hamadi o wan janga ko mise be rabbina ha non goni baabe hokko hamadi dum wonno to imam joni suudu hamadi gede e sire gede e mumini gede e musa e gumul gede do Kadi jamba, Ogo Hamadi. Aye bulu bule mani. Ah, iyi koi. Mwana, ni haure mako. Wadi mbonga yini? Wallahi. Ni bulu wai, ni bulu wai. Yende jote yale mwa ngasa kama vika mwa tawi mafini. Ni agi taure fembe jamba sabo. Tega yete ba. Amadu, bule mani Amadu, bule mani ali Amadu. Wallahi. Toka labo wadi holde wimi wadi mukimu Amadu kwenye jibu. Ni hamu kwenye bara biji muundi. Kwa diyan, ni kan nao saa maa ni anayi.
woyi jawdi ndi yebbe boy hoore ma mi sa kene heege e heydere e tendi e ñañaare e lende laaliinde kaadi fellalta kuma maayde Dubai pour lomo jawdi etinaaji Cheikh Djibril Moumine Ousseyni Albarka ay Allah hokkata luban Allah yawaki ma hutaki ma hafaki ma e ko lubbi maako sankari bari jaguriya maguriya jamgel jamdi fi gadi noddi samba dembaare samba kuman teedo baaraadi ko jan teedo samba demba Cheikh Kwala Amadou Kwala yeye Kwala Alpha Outam Kwala Ali Amir Cioki hande o kanko narrumi o wi kam baara dikko sana tawee dokko de jamoro sa faama dow maala tinna koy koala bakay koala buulo koala balji da koala ali hamadou ndiye maadi ali jaji ali dikel ali bintara ali ramatullah ali amadou ali barkinaado samba demba ndew ndono bawdi fasuuji garbaare ko min koddi fuu min koddiran samba dembaare samba tabi deyo gude worɓe noon samba e gorko o taw hakkude seeka booyo e seeka hooro sappo e ɗiɗo mammiraaɗo laami ongo laɓɓima e keeci ma kañ yaa won duhol walda koy Cheikh Djibril Moumine Ousseyni ngarɓi Cheikh ara ngarɓi omo rawi Cheikh ara raw gongal naneru ko somaali jakkara walleru koɗon teni gumbalaji pullo ata e atara fou bon dor noddi suma ile ye koola ali abana ñende capantati nagge ay ko fof muñata caggal ngeldi ko Cheikh Djibril Moumine Ousseyni ko warata noon de wati wiye pobbi timmi wona ɗum ka gujjona anda so wadde jam ɓuuri yawde hebde emba e gardie ɓingu manako e fulako e kiyaɓo koy hono juggi ami min e ñeyɓe ni kirke sanne min kaɓɓan kirke o min jooɗo keccan mo tawali noe seeɗa waldata e amin a min wawa ko ñamaoyan mo tampinika momin tampini ɓuuri mo Allah tampini Allah tampini o noddaki e boto mo Allah tampini o noddataki e jihaaji mo Allah tampini o noddaki e rewɓe noddataki e worɓe yimɓe rewɓe jiiɗa ɗum ñeyɓe jiiɗa ɗum kadi yan gonga Allah lagi Dubai Amadi Albarka hande ka Dubai pour o naɓi ha Dubai wonde hande alaji gonga Allah Dubai Abdullahi General Moumine Ibrahima Assoumani Abdullahi General Moumine Ibrahima Assoumani o tawlaamu gonga Habibullahi Habibu Cheikh Djibril Moumine Ousseyni General Moumine Ibrahima Assoumani Dubai Dubai en ami cher Cheikh Djibril Moumine quoi bien et France ouais en ami cher très cher Cheikh Djibril Moumine Ousseyni Arabie de Dieu Habibullah Habib Cheikh Djibril Moumine Ousseyni en ami intime inséparable
Mahmoudou Boubou, Malick Boubou. Fatou, yoro. Dak Soussou. Wallahi, pour le maillard, ça dit. 83, c'est le pouvoir. Bari. Wuri fa may wuri fu Allah daymo ka gurdo fu maya yo fi jeewa mako haa hasana kanye barasambaru ana ka lobbo mako ga adinya ga taf Allah sey ni yoro bubu pat yoro Omar Barke Burayma Amiru Burkanda Demba daga yete ba wolli kam tanira mogo nab leli mamma ko yidum e jamde kambe paddani en be to so haddo fami jaabi en ga atangi wala de imani woni neddo ko wana hala amen Allah wadi yo gonga sali adura man idrissa wudi malik jobbu egun seyaga ko lere ko jelere wudi nyenna na tammi barinde kam sikku mi woni belez malfana koda fulbe rewbe ani man kam jeri nana kodi am ko soji nyenna na tammi wa kam be deedu non mo bo amiri tawdo dawla waawi andi ni no dawla watte waawi andi no dawla watte yo tawdo dawla ay labbo mo anda ko darje nafata anda ko herto torota wallahi wa wadi wadi e haali kadna amadi barewal wadi ya haa sew gadi saani yero wadi ko wada fa ha fami kanko ala joni dam joni ala sadio ko sadio fanto sadio ala sadio o woni ko sadio na baasi hakko gom sabu e barni o tawan ton gunta ala gi sebu yandor mamadou ousmane ala joni wala sa paru joni nam ko sadio ko sadio ko ndara mayde kam amadi e bare wal sadio mo bilaji puneji di an keddi ton bonga ko ko lisaajo o yo gido se ko jibiliru muumini hakkunde e barni kanyumi mi Allah ne biiri baara do indu daam fu aya baniraade ko dun saboto so o gike famo e dimo dungu maana ko e wadde mojjere Samba Salim Burayma fulla jeedu dundere ali jenne ko to jogo waaw sawro nyaage nyaaje dimo bonnaali gi ke nyaaw kala e nyaagu toobe nan sankati bari Burayma yiwdo e Amadou Burayma yiwdo e Allah e Burayma Fulla yiwdo e Salim Burayma yiwdo e Yidou Burayma yiwdo e Allah e Burayma Nam gati goro fuli gacce bornima gamnaadi tawrama gariiji Wadu yo neddo sebe jibiliru mum no sebe energie wonno Samba Salim Burayma Samba Salim Burayma albarka ayino alhaji holli kanko du kanko je sebe jibril Allah waji o rafi e galle o ko jodi o waji mi gido ma a gido am kana la albato tan o ah lotu lotu o ga lotu wara o tan ka du ga torrata
ñande mi hoɗanni mi yalantama seganamala bacili e ko ɗo mbiɗen gajoto labbo fa hunde juuti o wi kam mbara mbimi na moyemo anda ko ñeño woni mbimi uhu moy kanko an yurminoma moɓe saabi ko ñeño wawi waɗan dimba ko mbimi omi uhum saganam mamala bacili moy wawana ɗum hoore mum wallay wotana aɗa wawi tawde hunde fo aɗa wawi hebde hunde fo ka galle fo nata tawe indema ana mi yalantama hoore mum wowle sukaɓe jokoɓe ana bakki tan mi yalantama radio ngaji ana kalɓa dambe ma ana haalde moy ɗum ka wawana hoorema milliard uji mbawa ɗum toy so wona ni en peccama onon on gaɗama ñeeɓe fa jewtinomen yewede waran min mbimi a yewataki a bada jando o wona acimi saabi acimi wala e jamɓe sanama wala hakkille bacili joaka aɗuhuɗu andi o waɗi kara ñeño makko o mi yalantama e hoore muɗum o noddi ɗum e jiidal moy bara mi noddi ɗum waɗi andi o leeɓi moyi ñama kala wawa yawtande ɗum dema a noddi ɗum waɗi allah hono gatten ñeño o wi mo ƴewno gatten fo nala leeɓen tan moy dokkimo million ɗiɗi ñeño owi ɓeydu seeɗa moy jonka mbiɗo miɗa heeƴi ko 2 million balɗe jeenayyi mbalam muɗum koni am a yeehi ñaago yaade dimo a waddidi e tendi e kondam e ñañaare buuɓi an jokkema ene has gardali koy demba beleysam allah na andi jando won ñoro hande seeku mottiyi o min mamadou diati sa naati galle makko duuɓi kosam ɓiraɗan ɗo jaruɗa fo a tawan kaɗam a tawan ɗo jaruɗa fo peygal a tawan ɗo jaruɗa fo ɓeɗo no mbiyamo antumu ko haaloɓe markare ɓe seeku won toon na miɗe mbiyamo immaki daf seganamala bacci bacci jotan gonga ande kogoma te jiiɗa yimɓe no jokki ka fo gonga won ɗon koy yimɓe jokkata mere jeeko jibilir mumin wuseni hiɓɓi duuɓi noga jooɗi omin mbali fo min kalan lobbo ma ɗum ka wona fenade accati wona ɗum wona fenade tubayi abdoullahi général mumin ibrahima assomali habibullahi habibu cheikhu jibliru mumin useni ko aniyano enne mi intima cheikhu jibliru mumin ɗum wonno giggol ɗum wonno hoona o wi kam avion o ɓami gila dubay waɗi dekamo bamo ko waɗi mum téléphone boobo juro soɓe hawr toon fa o yiya ɗum ta to cheikhu wi o yaha ndegal jelli o kanko to cheikhu wi fo o yaha ko aniyano ɗum waddi o motti habibullahi habibu cheikhu jibliru mumin useni abdoullahi général mumini ibrahima assoumani kay laamu ɓi laamu sembe ɓi sembe cabbi tubi e deseje laamu min jaha somaɗi de min jangga arabu min jammiramo toon min garta min kalni samba alfa no min jammirimo somali sañi so o woyi ɓeydima so neɗɗo fiiri ɓiyumande nanda e seeku jibilir mumin a warama fo ɓuuɓa gonga e ala jeyani gonga andita hamade wela hirde a wallahi boobo e bamo ko fona andi o wela hirde sabi pullo fo mo dawde e leydi ndi yi o taƴiri andi o wela hirde kaɗo sabi wawta sankadi mbaɗi waddi komi suusa haalde mbaɗeke tetta kuoɗinde kuuba juula su ayi seeko jibilir mumirte labbo kulle an toon en mbawa haalde saabi aɗa yufa condi meɗen hirande ayo aha selli sowona ɗum ka en kalanko sankari bari mm.
Encore 14h, 20 minutes. Encore 22, 3e mois, 2003. Mati. Thank you.